Abou Thiam makkil haaji mum non ceerno bisimilla caminen ɓen hettiyankoɓe saktumen Dakar FM bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. en calmini on min juurima nonon fof min gardine salminade he ceerno men khalifa men Cheikh Seyyid Alhaji Ahmad Tijani Ba eɗen ñagonomo Allah cellal e balɗe juutɗe e hattan o ɓooya ardade e ndewen caggal makko. enen calminira ɗon kadi ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar. en calmini dendagal ko hedditi e dental ngal fof hettiyankoɓe fof en calmini ɗumen en juurima ɗumen ɗo mabɓe ɗo. en calmini kadi hono sete men wonɓe to Makkatal Mukarram e gardugol ceerno ceerno Mahamadou Bachir. en calminaɓe enen juuroɓe enen duwanoɓe enen ñaagoɓe kadi duwaw yo Allah newnan ɓe golluɗe golle ɗe ha timma. Allahumma amin. ɓe garta e jaam kamɓe e umma islamique o fof kalugol fof arta e jaam tawta kadi jaam bi jahi nabi o saabi. en calmini kadi gollotoɓe e radio ɓe hono e gardugol Allah Diabou Ndiaye hay ceerno Mahamadou Bachir en hay an ceerno Ahmad Sambalo hay jaggan ɓen kaɓirɗe ɗe fof calminama juurama jettama. en duttitima ɗo kadi hande e wallodirde e ko gowɗen wallodirde hoɗum diine men l'islam inchallahu taala tigi inchallahu taala. bandiraɓe enen kala nandi e dudete salminadu dendagal ɓe o salmini kamɓe kala en calminiɓe enen juurim ha noon mo wini toon to Makkatal Mukarram sede dental Dakar wonɓe toon ɓe e garugol ceerno Bachirou ceerno e wondi mabɓe kamɓe kala en kettiɓe kono kadi en janiɓe hano hannirta niyete noon kadi directeur général Allah Diabou Ndiaye ene tawi on seeɗa en jettiɓe kamɓe kala e kuuɓal noon ceerno hande kadi hol banggue mo nayorɗen e nder yewtere men andu diine ma. eyi hande so Allah jaaɓi ko hajju o tan no mbiɗen ni en puɗɗinoma ñanden hajju. ɗum Allah waɗi alarba jawtuɗo hawre ƴiwonde tardini en ha hande kadi mata ko hen tan gartaten bisimilla. eyi inchallahu taala taala so gasoyi tan namde fodde namdaɗe mbawin arde hen inchallah ene himmi noon tawa namde ɗe gaari koko fate iidi walla layya nde wonno ko ɗum fewndi joni layya o ha e ɗum ɗo ɗum so namde e gaari hen ne moƴƴi no fewi wonno ko ɗum yunti oɗo saha inchallah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd. الركن الثاني الطواف وله واجبات وسنن ومستحبات. وي عندي امبينا حج ودي كو جوكلي ناي جوكلي وني تشالدي ناي تامبي حج حج او كما فاوي دو ماجي ندو سella saldu hen wotru so manki hajju o boni tigi e joni en kalino saldu adanuru ndu ko harminde dum en jangi dum wotru heddi caldi tati bismillah ko din non garanten hande inshallah karmin gol ko neddo o ne biiden ni en kali jogoli naydi fof umribe ga ko do garata ko ha do do jippoto loto on sa juulo darde mo en didi boro dido comje kaddo gude mojo gude ganni yo hanti karmini gonga e farilla non julde farilla lomto darde didde non biru men wona e jomen non so tawi karmini hanti ñu hanti boro dido comji kadi joggito e kongol labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika lak labbay ha nato e makka dejje bango yusudu ka balabi jeedidi ono dawaful qudum non dawaful qudum woni gardo fof no foti yettoya ton juuro wada yonna wada wango labi jeedidi juuro dardidi maqam Ibrahim yaha Safa e Marwa e wa Safa e Marwa on do non ko kankon kadi ko saldu didi bur wi ar-ruknu jogunde asani dimmudu at-tawafu ko bangagol walla huna woden dawafu onon wajibatun gede baddide cindide hen wo sunanun e sunnaji cindidi hen ne godi gede sunnaji tawne tippa hen ne yaada hen wo mustahabbatun e gede jidade ne cinda hen ne jaada hen joni non fal wajibatu gede baddide de den don sittatun ko de jeegom gede jeegom ne cindi dawafu ko saldu so arani hajjo bonat kanko e hoore makko mo jogi gede jeegom baddide e makko ne cindindiri e makko kon den so goppama safara no wodi ne jogi ne hebborte taw hajjo bonan holden وين جاهن السلامة حسد من الحدث والخبث هلدم حسد حدث وياتو نغوندا دو لونغال وداكيما هودراما دو وندي جنابه لوتاكي taw wawa wadde dawafu walla ko debbo labdo e fiile wala labdo yiyam besgu lotaki taw wawa wadde dawafu walla ko neddo balda salligi wawa wadde la budde jogoda salligi taw do gonda do longal wadaki tigi wal khabasi ila bal sobe la budde kan taw bandu ma duna laabi comci ma dina laabi na gandirden ni won laabal e nokko jahata do
wa satrul awrati e suurde awra mum yatoɓa awra ma no suuri ene gandi gorko kam awra mum ko wuddu ha koppi o suurima tan awra o suurima debbo ko yeeso ngo on ban sona Allah hal yeeso ngal e cammeje juuɗe ɗe ɗum ɗon ko labbude suure mbiyan noon wa ja'alul bayti e wadde suudu ndu an yasari ga bange makko nano saɗa wango kadi suudu ndu toujours bange nano heedata ga garda aɗa yaara ni sa woppi a yaari ni a woppi ko waɗɗi ko labudde ndu fa ƴiƴam e ndeke labudde suudu ndu hettatma ko bange nano ni gardata ndu ni ngal la hawon laabi jeeɗiɗi fami ɗum kadi koye gueɗal baɗɗingel potngel waɗede kono noon kadi waɗɗawa fu bangol gongol noon sab'atu ashwa ɗin ko lufuuji jeeɗiɗi labudde bangoɗa laabi jeeɗiɗi ko tuggirɗa ɗo a yahata ha garta mbiya goo garta ha ɗon kadi mbiya ɗiɗi garta ha ɗon kadi mbiya tati ha wona laabi jeeɗiɗi eyyi ɗum kadi koko waɗɗi e dakhilal masjid taw kadi ko nder jama he ndewno suudu ndu waɗa ko nder dingiral jama he labudde kadi taw wona aɗa yalti boowal jama to boowal juma ka ala ko nder gonta nder jama he gonta aɗa yirlo eyyi laabi jeeɗiɗi ko noon kadi ne jeeya hen kadi gueɗe baɗɗiɗe ɗe o khuruju e yaltude jami'il badani dendangal ɓandu makko ndu fof anil bayti ga suudu ndu ɗo no suudu ndu hande ɗo ndu woni ɗo kono ustandu adan ko no ɓurno mawnude caggal toon noon ma taw yontanoɓe tawi jiiɗi fewdirde ndu ngala doole e hattan wawde wattude nde e ngorondi mayru lasdiki ɓe ustindu ko usta ko ni ɗo wiyata ko chadirwan wiyete nden usta sa renaki tan mbiyata ko aɗa ngabba e majjum ɗum wonno ko fondement o tan woni ɗon haɗa jomum wiɗi nane taccita e dow sa tacciti sellata labudde a yaltat suudu ndu ha laaɓa eyyi ha laaɓa ɗum wiyete chadirwan e zaman nela sa sallam wi sinno wonano hulde yimɓe makko ɓe bo yani ko naatide ko tuuburu hesuru sonano ɗum o firtanno suudu ndu o mahandu e fondement mayru asliyanke kono noon o huuli yimɓe ɓe ko hesɓe hade wodde ne jiiri ɗum o huuli ɗum haɗum wadde noon ɗum noon deke fodde ko heddi ɗon ko ko usta ɗon ko hay saɗa wango a yaltat ɗum bawalde rena nadde e nder he eyyi suudu ndu maha hande ɗo kono ustindu eyyi ɗum noon wiyete chadirwan la budde an fof taw aɗa yalta suudu ndu bawal to ne jeeya hen kadi wa salatu rak'atayn e julde darɗe ɗiɗi aqibahu caggal bangagol ngol sa wangima laabi jeeɗiɗi ha timmi ɗo annabi ibrahima daroto noon e maha suudu ndu mbiya batta koyɗe makko ɗon ha joni kanko wonno maçon o ɗo wonno carwanno annabi ismaila ɓii ko on tottannomo mataw tuufejo amo batta pele mabɓe ne ɗon joomum gayni wangade ara ha ɗon waɗɗon darɗe mum ɗiɗi ɗen kadi ko baɗɗiɗe e ɗum ɗe gueɗe jeeɗiɗi goni gueɗe baɗɗiɗe ɗe holɗum jogade laaɓal tayre gonɗa taw aɗa jogui salligi masalan longal waɗɗakima woni goo ɓandu ma ndu e comci ma tawne laaɓe soɓe aɗa suuri awre ma suudu ndu hettanma ko banggue nano kadi ko laabi jeeɗiɗi bangotoɗa nder jama to labudde kadi ɓandu ma ndu fof ndu yalta bawolona e jeegoɓel ngel ko julde darɗe ɗiɗi caggal nde banguiɗa nde ɗeɗo gueɗe goni gueɗe baɗɗiɗe wa masnunatuhu sunnaji jowitiɗi e bangogol ɗin hamsatun ko ɗi joyi sunna gadana o almashi ko yaarude koyngal tawde kadi hatteni koyɗe jarta ɗum ne kadi ko sunna nela sa sallam wa taqbilu lhajari l aswadi bi fihi fi shawdi l awal wa taqbilu e ɓuucorade alhajari l aswadi hayre ɓaleere wonde way goɗɗo hunde ko londe ni hayre ɓaleere ko ɗum ko ranere talde wonno bakkatuji yimɓe ɓawlinde famide ngara ha ɗon tawi kay ɓitto haɗanima ngara ɓuucoɗa ɗon ɗum noon ko lofu gaddano o ɓuucoɗa hayre nde ɗum kadi ko sunna nela sa sallam en qadara so hatteni te kayɗa hatteni ɓitto hewani eyyi ɗum woni wima wa takbilu e ɓuucorade alhajar aswad hayre ɓaleere nde ɓe fihi e hunduko makko ko jaati gadda hunduko ma nanna e damal he fi shawdil awwal e lufu gaddanugo en qadara so hattani wa lamsu e memde arruknil yamani wonko woni ɗon kadi dariɓa wiyete ko ruknil yamani ɗum ne kadi arata memira ɗum junggo en ɗon e coyngel ɗesere waali kono firigo ni men da enen coyno ɗum e téléji he sahaaji ɗon noon en cuwata o yaade toon tan inchallah yalnaw en toon amin ya rabbal alamin amin wa ruknil yamani ko jungo ma pawata hen fi awwali shawɗin to ar wande lofuma gadan o yetta jungo ma pawa hen cuuta jungo pawa e hunduko maɗa e ɗum kadi ko sunna rasul sallam ɗum jidani hayra ɓalerde wa du'a kadi e du'ade so jomum ɗo wangoto ɗo kadi ne duwo e wassalatu e julde ala nabiyya annabi sallallahu alayhi wa sallam nder ko duwatoɗa ko sa duwima kadi juula e annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum kadi ko sunna war rajulu gorko noon ɗo warramalu e ñekkugol lirrijali wonande worɓe fil ashwaɗi e lofuuji as-salasati tati al ula gadani ɗi wonande gorko to ɗawaful ɓudum so ari woni gummiɗom wuro mumen ari makka joni joni so heeƴi hande ne garɗa so heeƴani ɗo ha janggo a yahat suudu ka bangoɗa oɗo ɗawafu noon wona saldu wona ruknu ala ko wajibu joni noon bangoɗa ɗum laabi jeeɗiɗi laabi tati gadanɗi an gorko a ñekkat
on saha sa ñekki nayi keddiɗi jara ses debbo noon jeeɗiɗɗi fof yarata ko ses wamma ɗawafu oya batteɗo timminirɗo hajju o ñande julde nde on ɗawafu ko ɗawaful ifadati on timminirte hajju on ñakketake hay goto koye ses jarata fof nan famiri noon eyyi ɗum noon wono wima warramalu e ñekkugol lirrijali wonande worɓe fil ashwaɗi e lofuuji as-salasati tati al ula gadene ɗi fi tawafil qudumi ɗo wonno bangagol gargol ndem garɗa nde tan makka on ɗon ɗawafu laabi tati gaddanɗi an gorko a ñakkat nayi keddiɗi jara ses debbo noon kañum fof yarata ko ses wahawa noon ko wiyete ramalu ko wiyete ñekkudu fawgal mashi kañum woni dow yaadu kañum woni dow yaadu kono noon kadi wo dunal jari ko ga dogdu yettaki dogdu kono ɓuuri yaadu ɗum wiyete ñakkona noon watta e sunnaji kadi ɗo kaaɗi o wino ko joyi wo mustahabbatuhu jiɗaɗi ɗawafu saɗa wangone jogui gueɗe jiɗade cindiɗe hen ɗen kam hakke koɗe keewi o tonganiɗe koye kasiro tun koɗe kewɗe aɗa keewi min ha ene jeeya hen tarko woppude alkasiri ko heewi min qira'ati qur'an e dursade qur'an janngude qur'an ko heewi ala ɗum ala hen qur'an usto hen e on ɗon saha gonɗa e wangade nde wiyade a wonɗon tambayano jiɗɗo silkude deftere nde ni ala ɗum kadi wona ko sohla ɗon wa tarkul kalami woppude haalde oto haal ɗon kadi ɗon kadi haal sohlaka ɗon wa inshadi shi'ri e yimtade jimri ardene yima jimɗi en walla ko nandi hen ɗum kadi rento ɗum wa tarku kadi e woppude shurbil ma'i yargol ndiyam rewno kadi yarde ɗo ndiyam illa sona li aɗashin sunata ko ɗomka tawa ɗum ɗum feewi mema hen kam seeɗa ha hakkille ma wa artude wal yuksir yo hebbin al gharibu tumaranke woni koɗo mo jeeyaka toon yo hebbin mi naɗɗa waafi e bangogol ko wangoto nde wonno bangogol ne waɗi kañum ne sunnaji waɗi nafilaji an sa ariɗo waade ka koɗo ko juulata e nafilaji julde ɗum yo hakindu nafilaji ma fof waɗ ɗum e ɗawa fof nde wonno sa hawti hande a yiyata suudu amma hoɓɓe ɗon ɓe kam ɗum sattande men on en hoɓɓe arɓe ɓe kebbinen bangogol ngol o sabi fa innahu no wangade mo to bange nafilaji bangogol ngol afdalu ɓuri moƴƴude fi haqqihi e haqqe makko kanko koɗo o min ruku'i e wadde ruku'aji e wadde nafilaji julde ɗum to ɓuri moƴƴude ma an tabi an a jeyaka toon sa hawti weɓatama wa yustahabu kadi no yiɗana liman jalasa wonande on jooɗiɗo fil masjidi e nder jamaka gonɗo e nder jama hayno jooɗi wangaki waɗani ko jooɗi tan no yiɗa e makko an yatawajjaha nde huccita ilal ka'bati fewde suudu kaaba ndu tiinde makko tiinde mayru kuccodira net ɗum ɓuri yiɗede wattu ko rahoni aña alqira'atu janngugol ɗon qur'ana wal talbiyatu labbinagol fihi ɗon labbina ɗon nder ɗawafu he janngude hen qur'ana walla wonde wadde labbayka allahumma labbayka ɗum ne aña ɗum a deƴƴat mbaɗa ko mbatta ko ha gasna arruknu jogudu assalisu tata ɓuru ndu e jokuli hajju nayi ɗi tata ɓuru ndu as-sa'yu ko yaade bayna safa wal marwati yaade hakkude safa e marwa sab'ata ashwaɗin lofuuji jeeɗiɗi yabda'u ama fuɗɗoro bis safa e safa ɗo fuɗɗorto sa ummima tan to a wangima suudu ndu laabi jeeɗiɗi a juuɗa darɗe ɗiɗi maɗa ibrahim sa ummi tan paɗa ko safa puɗɗortoɗa daroɗa ɗon seeɗa nduwoɗa faya marwa sa yetti marwa kadi daroɗa nduwoɗa garta kadi safa daroɗa nduwoɗa garta kadi noon lofuuji ɗi waysuji ɗi ko jeeɗiɗi kono daranɗe ɗe ko jeetati daranɗe nayi safa daranɗe nayi marwa e ko noon wayi nde wonno Allah wi ko inna safa wal marwata min sha'airillah Allah adi haalde ko safa to alqur'an wadde kanko adorte e ɗum no wima as-sa'yu ko yaade bana safa wal marwa hakkude safa e marwa safa aswadul jeeɗi lufuuji yabda fuɗɗoro noon bi safa e safa wa yahtimu amba timminira bil marwati e marwa wa yauddu noon amba limta albada fuɗɗogol ngol shawɗan ko lofu wa raja'ata duttogol shawɗan ko lofu sa umima safa a ari marwa a dañi goo sa umirti marwa arti safa a dañi ɗiɗi safa marwa tati marwa safa nayi noon yarata fuɗɗorte ko safa wortorte ko marwa e ko noon ɗum wayi ɗum ni kadi ko salndu e ɗum kadi la budda waɗe so waɗaka hajju sellani ko noon ni kadi wala yasihu sellata noon neɗɗo wawa ummade tan waɗa safa e marwa illa sona bita gaddumi e gardogol ɗawafin bangogol la budda sa'yu safa e marwa ko ma fawe e dow bangogol ay ko nande ɗawaful qudum walla ko nandi hen ko ɗawafo kam baɗɗiɗo ɗawafo la budda fawa e dow ɗawaf nde wawa sellude safa e marwa tan ɓolo ɓolo tawa daɗɗani bangogol ala wawa wonde jaɓata o wi noon wala yustaradu sardaka an yakuna noon nde laatoto a ɗawafu biyaɗo koma sakke o wajiban ko baɗɗiɗo ala ɗum so wona sarde hayso ko ɗawafu mo waɗɗaki ina wawi sakkede safa e marwa o ko ruknu kono la budda woode ɗo waɗɗi way kono darnde witiri wotere nde ko la budda woode ɗo nde fawi nde fawa e dow safa wona oɗo ni ko noon wayi
ويستحب نيدا فيه نون الصفا مروه شروط الصلاه سردي جولو ون فوتي سفرا دني جهو الصفا مروه ون فوتي سفرا ila la bal hadas on la bal sobe banduma e cimcima e suudi awrama en gandirde ni ko gotum illa huccide funnange gonga tan won dum kam safa marwa e sadawade kon ko fali ko way kono bieten way wargon ummi do wona fay wargo huccide funnange ummi do wargon fay ko huccida funnange don kam don serti kam ko fukki kala ko wona dum kala ko dabba e juulo e dabba e jaho safa marwa won manal won wisabonida فيه سعي صفا مروه شروط الصلاه سريه جولدي غير الاستقبال كونا حجد فنانغي دum kam amna fa wawa wonde sabi kaaje den no goniri ni e mbadani funnange hirnange gonga hayso de mbadi funnange hirnange sa yi huccidi funnange sa ko hirnange huccita nam gonga dum kam jabani est ce que wal muksu kadi e nyibde ala safa e safa ne yida ko jida do hala andu yadi kiwi o tongandi sa ari ha safa do adarto don sed nduoda nam fata kadi marwa darda don kan nduoda won dum kadi hunde yidande wal marwati wa du'a non e du'a de alayhi ma do majji sa dañi ngabbude ha dow ton do dan moji hay so les majji do kadi fon selli fo han tan jeya o le salata ke non fi zalika e du'a biya do haddun dottode wonde ko minute batta do walla ko du'a nangam walla ko nangam ala an kay dar don tan sed ndoda tongaka o to wasa wadde tan wal yahdhar non yo rento kanko bangoto ndo kanko zaho safa e marwa yo rento e wadde mimma yaf'aluhu e ko gollata dum ba'dhum yoga e mabbe jogi ton yimbe human binnebe gollabe golle kantoride an rento wadde non hollen golle min al jari e dogdu min safa ila al marwa saban gummi safa fay marwa ngafta dol jom doga tan wayno diddo jirini dum de kadi wona ko moji jom yo yaru sesran afami wa inna ma ko woni kay yusri'u ina yacho الرجل غوركو دون المرأة دبو بين الميلين حكون كاجي ديد الاخضرين حاكو نيبيجي ديدي ande sa ummi safa ada fay marwa won ciangol woni don gel ciangol ele won anda won beddono don won kalkono don en timan do sharfuji den kalano sa ari ha don yidi andoga don sede way kono ele won beddono won dajama non don won bone kewno don e neddo dogde kiite dum don ya heño jawta dum non ko gorko tan de debbo kanyum toujours non e famdi sambe kanyum ko yo yaro sese e gorko so ari ha ciangol tan yo nyikko ta o jawta gol so jawti tan seso yar hande na ngedo nangi dum ha wada mo no boleru ni wada mo piyoji kono abe mbada mande so hen kodire jon piyoji ko daneji don ciangol won do ko piyoji gandirta ko ciangol gol do wonno lewnon ko de ha ko nyebbeji khadar woni biya baka jon sa ari ha don tan anda on dusal ko bangi nyam do bangi nan nduto kadi ko bangi nyam bangi nan anda do won ciangol gol sa ari ha don kenyo dan jawta sa ummi maga safa siasa jarta hangara don dum piyoji nayi ko kanji kollata en ciangol ndoga tacca jara siasa kadi wayno pomni non way ko non way hande ngedo nangi non wadira dum non ko gorko tan heñoto amma ko heddi ko wiiri tan ya dog gila safa tan ha marwa dum oto wad dum jeya kay sunna dum don kam so wadi dum tan ko kanyum tan wadi kono mojjani non fami jokku ya o wi kadi wa inna ma yusru ar-rajulu bidan duna al-mar'ati min bayna al-milayn al-akhdarayn mil ko kaaje badaaje don mandeji o wi non wala ramala tay hudramu o nyekki kanko gorko fi jami'i sa'yihi dannagal sa'yu makko fofo o nyekki dum ajza'ahu ma yonbo ene yona fan kon non wagada asa o bonni golle de ona bidon ko yar ses sana eno ko channel gel so hudrama kanko o nyekku fof la jeedi di foko nyekku o yaran ses selli kono suuf ni golle de way kono nangudo kirsudo damwol ha serndi hoore e bandu est ce dum sofan sofi kay ay non kanko non wadi hatta non selli damwol gol neddo hirsi tan ha hoore heedi bangi bandu heedi bangi wieta ka nyameta kono kirsama ko ciofde wieta dum fewani anne kadi nyekkudo e sa yusufa e marwa laabi jeedi di fo hatim a wadi golle ciofde kono non hatta ene selli kan est ce wa kaza ko non dani kadi law lam yarmul bil kulliyati hayso hodrama kadi ko hon non kadi hayso hodrama nyakkani kis andi wenom yo o nyakkani hay gotol hay changol godo fonno nyekkeje ha do nyakkani kanko ko o dasi tan ses no debbo ni ha jeedi di fotimi ha hande kadi o bonni o sofni kono kadi bonan ne selli ha joni kono wona non fonno wade nan fami dum ar-ruknu jokdu ar-rabi'u na yaburundu al-wuquf ko darayogol bi arafata arfa fami de ko darayade arfa darade arfa to
بعرفة ساعة فد وقت من ليلة النهر أمر دا جمع جفند جولد تاسك. نعم. يعني دي عندي ولا دا جينا عنده كوني فوتي هاد عرفة تون جولة تسبر. نعم. تسبر تاكسان فوق تون جولو يته كدي رندينه أسته رندينه سالي أنودينات وورنه المامي جولنا دانتال نgal darde didi tisbar be calmina salli o mo kadi noddina wurna be pawa hen takosan kadi be usta darde didi taw rendina takosan kanyum suuta adda tawtara tisbaro on jamu takdim tisbar jula ko waktum takosan suuta adda tawi tisbar non watte dum on sunna on sahno jomin gona don gondon do arfa do handi gondon jom so jogi daba mum puccu en gelobe en ko nandi hen a waddato daba hen darda dum buri yidede so tawi hoddirama kadi ala walla daba ma hattanani darda e leydi sa tampi kadi jodda poftora ay darda den yida ya daro dum buri yidede sa tampi non joddo poftora jon non argol don gila nyalawma de no biiden ni dum don ko waddi so tawi adanyani arde don nyalawma ngaruda don ko jamma ma ndufa diyam kirsa ngelaw cakala walla nagge walla damwol kono hatta kam hande ne sella jon non arani nyalawma fof hala jamma o fofo koyngal ma yettaki arfa ha fajiri sheeki fof koyngal ma yettaki arfa hajjuma heke boni haji safar ala o boni tan la budda kam joom ara don hayso kam ko mintaji seeda yal tan kam mo tawa yabbi kam da arfa do kam fudda wedde dum kam selli dum non won ko yima do ko la budda ngara hayso ko waktu hayso ko sa'atan sa'a non wona nan say ko sa'atan falakiyatan way wonde eruji ndo mintaji cafanje gon woni نعم walla hayso yettaki ton hayso ko mintaji sappo e joyi en noga sen tan ta ari do arfa en do ta woni don selli hayti fatore kono say tan a yettaki don ha weti hajjo bonat tan sana hitande fande dum non o wima wal wuquf kadi darade kadi e koyde mum dum buri yidede e jodade wal wuquf darade biyannomi rakiban am waddi afdal buri mojjude a jogi daba ma mbadda e dow daba he tan daroda do dum buri yidede darade koyde mum fami illa so wana an yakuna lati bi dabbatihi daba makko o udhrun gantu sanan to daba on jogi gantu on saha dum kam jojjin daba o darda e koyde ma fami de wal qiyamu non darade e koyde mum afdal buri mojjude menal julusi e jodade don do arfa do kay tuggude de yimbe jultis bar ha nange muta darde de buri yidede sada hatten darade san gilande ha nange muta wat sarun ki non badan bawdan sa tampi tan poftata kay dum no yima wal qiyamu darade afdalu buri mojjude menal julusi e jodade wala yajlisu ni o jodotako illa sana li ta'bin sababu ne tampere o tampi tigi o jodo ko de ha koyde buubo ne mojji o hafta ko do daro wal wuquf non darade don do arfa do naharan nyalawma ma al imam wonde al imam dum wajibun ko waddi arfa darde don gila nyalawma jula don tisbar takosan tawterda tisbar takosan rendina usse dum ko wajibu e dow ma an hajjanki kono non yujbaruni hebbore bil dami jijam iza taraka so woppi dum so te Allah wadi o woppi o tardi o aran nyalawma ha nange muti dum o acci wajibu ko hebbat jijam o hirsata sakko gasi jamu ta dari moji ma tan badara non ona ero yehise mashallah tigi moji tigi Allahumma salli ala sayyidina kono tigi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktirme Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min camni en goto kala inde mum e yettude mum hawɗete saaha en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuɓal joni en garat e namde diine ɗe joni so Allahu lamɗo jaaɓi